Heɗiyankooɓe Boowal Ganni, renndo pinal e neesu, en ngarii hannde jokkude yeewtere nde puɗɗiniɗen ko faati e kinɗe. Tonngoode men adiinde e ndeen toɓɓere, en kaaliino ko faati e kinɗe, iwdi mumen, sababuuji mumen, peccuɗen ɗum e doge tati. Tonngoode rewde heen, en ngarii nde rogere ñeeñɓe. Hannde eɗen ngari e jokkitde golle ɗe e rogere rimɓe. Rogere wiyeteende rimɓe tawetee ɗoon ko kinɗe joyi. E no lelngo ngo addiri, ko kamɓe pawaa dow to bannge doggol lelngo. Rimɓe ina tawee heen ceɗɗo, cuballo, tooroodo, pullo, kañum e jaawanɗo. So en ƴettii ceɗɗo, e ko yoga e wittiyankooɓe kaali, taw Cheikh Moussa Camara mo Ganguel, yo moƴƴere Allah wone e makko, ko heen jeyaa. O wi ko ceɗɗo ko oon mo fawaano ruttorde mum e diine, ɗum ko to adan to. So tawii ko e renndo Wolof en, so ɓe mbii kaari ko ceddo, ɓe mbii ko oon alaa diine. E won nokkuuji, Fulɓe mbiyatnoo ceɗɗo ko kala mo haalataano ɗemngal Pulaar ngal walla jeyaaka e leñol Fulɓe ngol. O wona Jolfo, o wona Sooninke, walla o wona Seereer. Ndeen fiɓnde nii ina heddii haa jooni e yoga e nokkuuji. Seereer e Jolfo mbiyee ceɗɗo jeeri, Sooninke noddiree ceɗɗo galambo. So a yehii Gaabu, kala nde ɓe wiya ceɗɗo, tawata ko Soose. Kono ɗum wonaa to kinɗe to. E wiyde Umar Kan e nder wiɗto makko, ina woodi gure Sooninkooɓe e nder reedu Fuuta Tooro noddirteeɓe Seɓɓe Alamɓe, no Jaara, Haayre, Gajaaga e ko nanndi heen. Seɓɓe jeeri wiyetee noon ko iwɓe Jolof, tawateeɓe e Fuuta, ko wayno Seedo, Mogo, Caareen, Ñannga. Ko heewi e ɓeen ko artirnooɓe e Almaami Abdul Qaadir Kan caggal nde nanngaa to wolde Bunngooɓi, ɗum foti wonde ko hedde 1796. Jolfuɓe ardunooɓe e makko cosi gure mumen bannge, haa jooni ɗeen gure so innaama ni njoftintee ko e Seɓɓe. Kono e nder renndo Haalpulaar en, so wiyaama ceɗɗo, ko jaambaaro keednooɗo e ndeenka e kisal renndo. Eɓe tawee e gure keewɗe e Fuuta Tooro, taw ko Seɓɓe ɓe njogii fof ɗeen ɗoon gure. Limten heen Juude Jaaɓi, Ngejelon, Cehel, Ƴago Awgaali, Horkoƴere, Jannjooli, Jowol, Godo, Waali Jantaŋ e gure goɗɗe baaɗe hono noon. Leppi maɓɓe ko Jaagoraf, won to tawata Jagodin e won nokkuuji. Farba ko e leppi maɓɓe jeyaa, Bummuy ko heen jeyaa, Farmbaal ko heen jeyaa, Bijjew ko heen jeyaa. So tawii a ƴeewii kadi hay inɗe ɗii ɗoo leppi, aɗa tawa won heen leppi arani en, tuugnaade ɗi innaa ko e ɗemɗe goɗɗe. Bummuy mo Hoore Foonde, ko arɓe ina ummii Jolof e wuro ina wiyee Muy. Ngoon wuro ina woodi haa jooni. Nde ɓe ngari nde noon, ɓe ngardi e lefol maɓɓe Buur Muy, ko kam wontoyi Bummuy, ko njaayɓe piileteengol haa jooni to Hoore Foonde. Jammaaji maɓɓe mawɗi ko nde ɓe mbaalde dawrude hare, ɓe innira ɗum jamma Gundabe. Mo woni fof bakko ina hunoo ko jogori gollude janngo. Golle maɓɓe e darnde maɓɓe ɓuri teskinde ko e yonto deeniyankooɓe, sabu ko kamɓe kuufnoo laamu ngu, njoginoo kisal mum. Haa ni yahi won sikkunooɓe Sammbo Gelaajo Jeeji ko e hindi Seɓɓe jeyaa, walla ni Konko Buubu Muusa ko ceɗɗo. Eɓe peccii noon e doge. Ina woodi Seɓɓe koliyaaɓe, ina gasa tawa ko wonnooɓe e njiimaandi koli walla wondunooɓe e koli njogii kisal mum. Ina gasa kadi tawa sabu iwdi maɓɓe ko koliya e nder leydi Gine. Heewɓe e ɓeen ni njogii ko jettooɗe Fulɓe, Ba, Sow, Dia, Sall. Ina woodi kadi Seɓɓe labayaaɓe e duganaaɓe. Ɓeen ɓuri heewde ko to Dabnga. Kono ɓuri yaajde ko Seɓɓe wurankooɓe. to diiwaan Hayre Lawtowo, ko Awgaalinaaɓe ɓe noddirtee. Jettooɗe kollirooje, heewɓe maɓɓe ko arani en e nder leñol Fulɓe ina keewi. Ndaw, Njaay, Koɓoor, Lakkon, Seboor, Manngaan, Sujjaan, Mbeñiga, Conngaan e ko nanndi heen. Ko sabu maɓɓe noon Fuuta waawi heɓde geɗal. Ko ɓe jaambareeɓe saasɓe, fonnduɓe nguurndam e maayde. Ko ƴiiƴameeje njaatiraaɓe maɓɓe ndiidiraa keeri gure keewɗe e nder keerol Fuuta ngol walla ni e nder leydi Senegaal. To bannge ɓoggi, ɓoggol maɓɓe ko Gumala, ina yimtoo golwole jaambaraagal. Ɓe mbiya kaŋŋe na maramba. Innde wonnde nde ko wiyeteeɓe Fulɓe. Ɗo, so eɗen kaala Fulɓe, en kaalaani leñol, kaalaten ko hinndi ɓeen hettunooɓe e ngaynaaka e nder leñol Haalpulaar en walla Fulɓe. E nder leñol ngol, heɓɓe e ngaynaaka noddirtee ko Fulɓe. Ko heewi e maɓɓe ko hoɗo egga en. Kono noon, ina woodi kadi Fulɓe hoɗɓe e nokku gooto, woni ñiiɓɓe. E nder maɓɓe kadi eɓe peccii e pecce keewɗe, nawtooje ɓe to iwdi maɓɓe sabu waasde ɓe jooɗaade to gootel. Waalwaalɓe ina tawee heen, ko noddirtee ɗoon ko Fulɓe wuurɓe e cahe gonɗe e sara maaje. Eɓe ndema, kono kadi eɓe ngayna, te ko ɗum ɓe ɓuri daroraade. Ina limtee heen ferooɓe walla feresɓe, cuutinkooɓe, demmbuɓe, jooɓɓe e ko abbitii heen. Waalwaalɓe ko ɓooyɓe e nder diine Lislaam, etee ɓe njaltinii seernaaɓe heewɓe, koode mawɗe kadi njalti e maɓɓe. Ko jiidaani e waalwaalɓe ɓe, ina woodi innirteeɓe Fulɓe jeeri. Ko feccere hoɗo egga en tawateeɓe e jeeri, tawa kadi ngabbitii ko e durngo. Ko kamɓe ɓuri hedditoraade e mooftude gannde ganni, ina limtee heen mbaalnaaɓe, uururɓe, woɗaaɓe, jenngelɓe e ko abbitii heen. Saybooɓe ɓeen ina nganndiraa jaambaraagal e cuusal, adiiɓe nootitaade e noddaango deeniyankooɓe. Saybooɓe ɓeen ina pecci e pecce tokoose, woni saybooɓe Sawadi Jaaje e saybooɓe Niima. Saybooɓe Sawa Dondo, noddirteeɓe kadi saybooɓe Buubu Aawdi e saybooɓe Jalluɓe. Limten e kinɗi nder nderi ko wayno Yaalalɓe, Jenngelɓe, Haaɓooɓe, Deeniyankooɓe, Jasarnaaɓe, Buurnaaɓe, Woɗaaɓe e ko abbitii heen. Ɓe ndarii koko faati e ngaynaaka. Leppi maɓɓe ɓurɗi mawnude ko arɗo, so ɗum alaa ko joom, hay so tawii won to tawata elimaan, taw ko Fulɓe aynaaɓe. Jettooɗe maɓɓe gaadanteeje ko Ba, Sow, Jallo, Bari, Ka, wonande Fuuta Tooro. Faaro maɓɓe ko pulaagu ngu ɓe tonngi e geɗe nayi: gacce, cuusal, njooɗndam e kaaraysiraagal. Ngalu maɓɓe fof noon fawii ko e ngaynaaka e ko ɓuri heewde, hay so tawii won golle goɗɗe ɗe ɓe paggiti. So a ƴeewii kadi, won heen e kinɗe tokoose jibinitaaɗe e kinɗe mawɗe, taw ɗeen ɗoon ko ruttinde ɓe e jatti maɓɓe. Ɗum ko sabu maɓɓe wonde ɓe hoɗo egga en, so ɓe njehii e nder nokkuuji goɗɗi, ngam añde yejjitde iwdi maɓɓe to ɓe ngummi, ɓe innitoroo ɗeen ɗoon kinɗe nawtooje ɓe e nokku to ɓe njeyaa. Hinnde wonde to bannge rimɓe ko cubalaagu. Cubalaagu ko wootere kinɗe e Haalpulaar en jeyaade e rogere rimɓe. Ko e maayo ɓe keetti, ɓe toppitii kala ko faati e ndiyam e ko soomii e nder mum. To bannge iwdi, ko ɓe jillondiral leƴƴi guurɗi e ndiyam kala. Ko heewi e maɓɓe nii ne waɗi jolfuɓe to bannge iwdi e seereraaɓe, wayno yettaaɓe saarɓe ni. Ko jiidaani tan e awo, eɓe ndilla e ndema, pale e pooɗe. Faggudu ndu rokki ɓe jogaade ndimaagu maɓɓe timmungu e waasde yowitaade adanto. To bannge jettooɗe maɓɓe, ina tawee heen Gay, Saar, Faal, Jeey, Ñaŋ, Mbooc, Cubbu, Manngaan, Wadd, Waddu, Njaay, Jaw, Joob, Booy, Jaak, Jeew e ko nanndi heen. Won kadi jettooɗe iwdi ngonndi e kinɗe goɗɗe tawtuɗe ɓe tuugnaade e koɗki daande maayo. E nder ɗum, ina woodi tooroɗɓe e fulɓe wontuɓe subalɓe sabu tawtude ɓe e awa ngo walla hoɗde ɓe ŋoral maayo. Yettaaɓe Jaaɓe, iwdi men ko ɓuri ko heen heewde ko jaawɓe daalli, jannginnooɓe subalɓe ndiyam e ganndal ko soomi e mbirmiindi ndiyam. Hinnde nde ina jogii leppi mum, won heen e leppi nii kollirooji iwdi maɓɓe ko wayno teen, sabu won hollirɓe iwdi ndi ko teeñ woni lefol Bawol, hay so tawii yoga e teen en ummii ko ɗoon e waalo. E nder leppi maɓɓe, tiitooɗe ɗe ina keewi, ina heen Jasak, Jaaltaaɓe, Teen, Farba, Borom e ko abbitii heen. Gure cubalaagu mawɗe kadi ina ngoodi, taw ko kamɓe ngoni toon fof. Limen heen Ŋawle, Ƴella, Jal, Njaafaan Sorokum, Duungel, Saare Sukki, Ɓokki, Bow, Nguy, Walla, Kogga, Hunuko Haayre, Waawnde, Joomanndu e gure goɗɗe baaɗe hono noon, ko kamɓe njogii toon araaraay e ngardi. To bannge jikkuuji e tago maɓɓe, subalɓe ko hinnde wellitiinde, udditiinde. Ko ɓe kaali fof, ko noon foti e maɓɓe, ɓe takka takkinta, no ɓe njiiri nii kadi ko noon ɓe kaaldata. Ko ɓe jinngooɓe, tinɓe koye maɓɓe, mawninɓe pasiraagal, teddini aadi. Cuballo ko haalnano ma hanki fof ko noon foti e mum. Hanki ko ɓe yimɓe kadi yondiniiɓe ɓe ngonnoo. So gooto e maɓɓe yiɗii hollirtu, haa fof en ngannda yiɗi, so gooto e maɓɓe añii kadi ina ɗuurnoo ɗum ɗoon ko yiɗaa. Ko kamɓe kadi cari pinal daande maayo, gila e njimri, ngamri, haa e sippirooji, ko kamɓe ƴelliti ɗum. Ko ɓe ƴattotooɓe, kono ɓe njaɓataa kudde, yimɓe lolluɓe kadi njalti e maɓɓe, tawa ko annduɓe. So en kaalii Moussa Boukary Sarr, so en kaalii Penda Sarr mo Ŋawle, so en kaalii Gellaay Aali Hamidine Samba, so en kaalii Amadou Siley Mbodj e woɗɓe waaɓe no ɓee ɗoo, ina yona yeruuji hollirde wonde ɓe njaltinii koode mawɗe. Hinnde wonde ko tooraar. Heewɓe ina nanngi hinnde nde wonaa ɓooynde, hay so tawii ko wayno Mustapha Booli, yo yurmeende Allah won e makko, ina yeddi ngoon ɗoon miijo. Gollal maɓɓe ndemo heertinaani ɓe, sabu ɓe ndenndi ngal e kinɗe goɗɗe ɗe fof. Ko ɓe heedɓe noon e janngude, e jannginde, rokki ɓe kadi hoonnaade. Hay so tawii jeynga maɓɓe ɓuri huɓɓude tigi rigi, ko e yonta almamaaɓe, haa ɓe heen ni mbiyata filñitaare nde ko laamu tooroɓɓe walla filñitaare tooroɓɓe. Miijooji keewɗi ina kolliri helmere nde seekaa ko e gollal toraade, sabu ɓe keettunoo ko e toraade Joomiraaɗo. To Maasina, to Gine, to Sokoto, to Nigeria, so wiyaama tooroodo tan, ko ummiiɗo Fuuta Tooro wiyetee noon. Kamɓe, kala ummiiɗo Fuuta Tooro e kala hinnde mbaawnoɗaa jogaade ga, so a arii e ɗiiɗoo nokkuuji, ko tooroodo ɓe innirtu ma. Maa taw ɓe paanditii heen ko ummaade mo Fuuta Tooro. Tuubakooɓe heewɓe winnduɓe e hinnde nde kollirii ko nde hinnde dawrugol. Delafosse, Henri Gaden, Carrère e Hall fof en ina kawriti heen. Heewɓe ina nanngi kadi ko e yonto almamaagal tuggude 1776 hinnde nde fuɗɗii woodde. Sabu ko ndeen ɓe keɓi laamu e deeniyankooɓe. Ina gasa tawa ko ndeen ɓe laami, ɓe lolli, kono hinnde nde hecci almamaagal. Sabu Baɗano Saydu Kan holliri wonde hinnde nde tawi ɗum haa to leydi Niger, te toon ko nde lasliyankoore toon. Ko kamɓe ketti e jannginde, juulnude e ardaade kala ko feewti e dewal Allah. Ɗum ina waawi wonde sabaabu doolnugol maɓɓe e sahaa nde Lislaam heɓi poolgu e ŋoral maayo Senegaal. Ganndal maɓɓe rokkii ɓe jaɓɓaade aadee nde ari aduna innude, kono kadi duusde aadee nde hawri e lajal lootde ɗum e heblude ɗum, totta ɗum joomum. Jettooɗe maɓɓe ina keewi, etee hinnde nde udditiima, jaɓɓii heewɓe jannguɓe iwɓe e kinɗe goɗɗe, hay so tawii waɗii sahaa nde uddii. Kono Kan, Li, Taal, Si, Aan, Wan, Woon, Sal, Baal e ko nanndi heen, ɗum ɗo fof ko heen jeyaa. Leppi maɓɓe ko elimaan heen sahaa, almaami, joom, moolle, tillere e ko abbitii heen. Jaawanɓe. Jaawanɓe so haalaama, hakkillaaji ina nduttoo ko faati e pinal ngal ɓe njogii, ceeɓndam maɓɓe, haa ko ɗum saabii ko kamɓe keednoo kala ko faati e conseillaagal, woni diisnondiral e laamuuji goodnooɗi. Naam, ko ɓe yowtiiɓe e laamuuji, kono haɗataa to ɓe njowtii e laamuuji ɗo, eɓe njogii ndimaagu wonde ɓe fewjanooɓe laamu, kono kadi fewjikinteeɓe to bannge laamu so soklii waɗde huunde. Jaawanɓe wiyaama wonde ɓe njalti ko e duwalla Haadi Jaawɓe. Jettooje maɓɓe noon ina keewi. Daf ko heen jeyaa. Daf wiyaama ko ɓe jalluɓe to bannge iwdi. Ko e lappol maɓɓe fergo ɓe peccii e baalaaji ɗiɗi, heen rogere wootere tuɗɗini e weendu ina wiyee Daf. Ɓe mbatti jooftineede e weendu ndu haa ɗum wonti yettoode maɓɓe, ɓe ngoppi jallo maɓɓe gaadanteejo. To baalaaji ina tawee toon Jaawanɓe yetteteeɓe Njim, ɓeen ne to bannge iwdi men wiyaama ko ɓe jalluɓe. Won e maɓɓe ummiiɓe ɗoon ngontoyi Bah, ngoppi Njim mumen o. Ceerno Sidiiki biyaaɗo ko kam darni Kanel ko Daf yetta. Ko hono noon Abdul Karim Jaawanno mo Seeno Paalel duttiiɗo e joomum ñande 20 lewru avril 1808, balɗe 15 caggal birnogol Abdul Qadir Kan. Kanko ne o jeyaa ko e almameeɓe lollunooɓe lollindo ndee ɗoo hinnde. Ceerno Abdul Elimaan ko Jaawanɗo, ina wiyee kanko janngini Cheikh Moussa Camara deftere Risala. Mbawdi Jan lollirɗo Ibrahima mo iwdi mum woni Kanel, yanaande makko woni ko to Tiggere. Biyeteeɗo Amadou Halim, on ko ɓii Ceerno Abdul Karim Daf Jaawanɗo, ardiima duuɓi 27 to Seeno Paalel, ko ɓe joom geɗal en toon kadi. Eɗen mbaawi noon feccude ɓe toon e pecce tati. Yettaaɓe Bokum woni jigiraaɓe, ko heen Ceerno Alfa e Abdul Elimaan njeyaa, ko kamɓe moftunoo baggel laamu. Ina waɗi suumɓe, ɓeen ko yettaaɓe Basum, Daf kadi ko jooman baggel teddungal en. Ina waɗi Ñaan, won wiyɓe wonde yettoode nde seekaa ko e Ñaagadu, Daf, won yerndirɓe ɗum e Dramé kañum e Ndaw, Njadde ina tawee e maɓɓe, Lah, won nawdooɓe ɗum e Lat walla Lah, ɓeen ɗoon njerindiro yettoode nde ko e Baccili, Sam ina woodi iwɓe e Demmba Buu Mafe, Basum ina woodi iwɓe e Yara Manngoore, yantude e Njim mo Nduwal. Ko ɓe jogiiɓe geɗal, kono kadi ko ɓe yimɓe joom arsukaaji. Ɓuri teeŋtude noon e ko wayno leydi Mali, so a ƴeewii toon, ma taw ko kamɓe njogii faggudu. Kono ko jiidaani e ɗum, ceeɓndam maɓɓe rokkiiɓe kadi wonde hinnde uddiinde nde udditaaki no feewi. Ko ɗum saabii nii wonaa hinnde yaajnde no feewi, sabu ɓe keewaani resondirde e woɗɓe. Ina wiyee nii ko kamɓe cosi Ñooro, kono ɓe ummii ko nokku biyeteeɗo Koŋ, bannge funnaange, ɓe ngari to wiyetee Tuyaabu. Wiyaama e adiiɓe arde ɓe yettaa ko Lah. Woodi Jaawanɓe, Ñaanɓe, ferɓe Fuuta, payi worgo, nokku biyeteeɗo Kajoor. Sammba Ñaan ko e ɓeen ɗoon jeyaa. Ɓesngu makko darnunoo wuro wiyeteengo Gadama. Ñaan e Gajaaga Ñaan. Toon tiitoonde maɓɓe ko Jawriñ Mbuul, kono ɓe mbaylaani yettoode maɓɓe. Yaanooɓe Siin Saalum ɓe, Ñaanɓe ɓe, kañum en ne mbaylaani yettoode mumen, kono Bookum wontoyii toon Baakum, walla taw ko Baakum wonti Bookum, Allah dey woni gannduɗo. Ɗum ɗo fof ko yiɗde hollirde ɗee ɗoo doge ɗe limtuɗen, Cedɗo, Toorooɗo, Pullo Gaynaako, Cubballo, kañum e Jaawanɓe, keettunoo kañum en ne bannge, njogii rogere wiyeteende Rimɓe. Ina gasa yeewtere men aroore, so welii Allah, ngaren e rogere hinnde sakkitiinde nde, timminen kinɗe 12 ɗe. Ngaren e konngol mbayniigo, Ba Daawuda Geelel, o wi gumɗo guurtoowo mesalal, yoweede ɗum giyal haanaani. Hammadel Diop mo Hayre Laaw, o wi soodata ngori toɓaaɗo ko ganndo gertooɗe. So cuurki barme faɗɗi defoowo, waɗi bone ko ndaaroowo so safii lamɗam, ko Abou Thiam mo ari Gabon wi noon. Jibi Samba Habi mo Petel Jeges, o wi hollude giɗo mum no fodde ittirte ɓuri ittande ɗum fodde. So majjiraaɗo jambitaani, koccuɗo jambitta, wi noon ko Amadou Alassane Pod. Amadou Tidiane Cherif Diallo mo Fass Gounass, o wi ko jeeyoowo mburu yiɗi ko, ko ɗum joom nayi yiɗi.